Haperen futa lillahi ha jetto den to seren be hola be mur e gunas teren futa lillahi ha jetto den to seren be hola be mur e gunas ro ko ngudi cierno men khalifa men beedi toro den dum to madadu meden eto gandal meden eto ngona meden beedi toro den kadi nafore wonde hende dum non yo en tinno no cierno heewi wirude enni so tawi kongudi di banda o fawama kongudi di ne kede mbatten hakille e ko cierno halata ko no moji nde wonno ko nafore mere woni hen wona hettagol ngol tan ala ko tawnugol ko halate ko ko tawnugol ngol dum ne kadi won ko nafata hen sabu ko dum dewal alla hala cierno kam ko qur'ana bolo dum non so tawi qur'ana ene jange alla yamiri ko yo hette dum non kettoden kettogol mojjol ko kedoroden ko ndokken dum needi tawa en kebbinani dillere dum non keddo hen on biida bismillah banda cierno yarno ye ina salmina dental ngal o ye on salmina dental ngal no feewi en jetti allah o ye enen eden jetti allah eden jetti allah no feewi eden kodi kadi non beydaade yettude allah eden kodi non kadi beydaade yettude allah de wonno ko allah tan e ɓural mum ko allah tan e ɓural mum e moƴƴere mum o newnirani en reende alqur'ana reende alqur'ana o teddiniri en ɗum gaaga lekki keewɗi ngoɗo maayo ko reeni hen alqur'ana jettoode waadani allah ina famɗidiral fonngal noon famɗude hebbiniri noon reenɓe ɗum ina famɗi tawa kadine wona yimɓe wallaaɓe ko yimɓe ummiiɓe e koyemumen tan kucci e allah leeni alqur'ana laamuuji mballaani ɓe ngaluuji mballaani ɓe koɓe miskineeɓe allah kono ɗoɓe ngoni miskineeɓe ɗo ko ɗoonde kucci e allah haa ɓe ndeeni alqur'ana eɗen jetti allah e ɗum kono eɗen foti noon ɓeydaade yettude allah sukaaɓe meeɗen ko jibinɗen ko totten alqur'ana janngine ndeena alqur'ana ɗum ko yimɓe fofof sukaaɓe fofof yo totte alqur'ana koko neɗɗo jibini ko fof yo tottu alqur'ana woto neɗɗo ittu heen hay gootel fotta ko wonaa alqur'ana so tawii neɗɗo ne dañi tottude allah neɗɗo koye so tawii ne dañi tottude allah Allah ina jaɓi totteede fotaani ƴettude totta keefeeru dañɗo tottude allah fotaani hadde allah totta
حد الله تطكي فيرو بيتمنتان جنجيني القرآن يمبي ستاوي كلي الله ستاوي كلي الله بيتمنتان جنجيني القرآن بيتمنتان جنجيني القرآن ستاوي هافر بي ستاوي هافر بي تنراني الله تنراني الله تنجنغاني القرآن تنجنغاني القرآن كم ببنبتاني قواتي بي كم ببنبتاني قواتي بي سنبي ببنبتا إذا كان أول ودي قواتي أول سنبي إذا كان أول ودي قواتي أول ما أول كأمي فألا وطوه دومت بكا بلنك هدين قواتي أول ما بن ما أول كأمي فألا وطوه دومت بلنك هدين ودي قواتي أول وانا تنون وانا تنون تاود آن هوار ما تواب امجتا تاود آن هوار ما تواب امجتا امجي عدكو عريكو امجي عدكو عريكو وانا بم كمي جيدو القرآن وانا بم كمي جيدو القرآن يتربيهم تتا الله يتربيهم تتا الله جنجيني القرآن جنجيني القرآن جنجيني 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 الله يارنا ميو انتين كلن الله كلن دندل كلن الله غنديدي دين ما اردا كلن الله غنديدي دين ما اردا كلن الله اون جوغران نفويدي يالا مدار اون دين جوغران نفويدي يالا مدار nga نتونون دين كو جولو نتونون دين كو جولو ليا القران اني يا القران اوجيتي بينجل مكو اوجيتي بينجل مكو فادي كو ونا القران او وادو يي كو ونا القران ana on ko juldo mo hulani allah on ko juldo mo hulani allah on de ko juldo mo hulani allah on de ko juldo mo hulani allah on de ko juldo mo hulani allah tawi ne ko huli allah to tawi ne to ne huli allah to jibini ki to yonti jangde to jibini ki to yonti jangde to tata ko alquran to tata ko alquran jango ya alquran jango ya alquran hinde den kulen allah hinno den kulen allah tawi ne to ne huli الله فتاينا تو ان هولي الله ما وانو الى دبيرا ما وانو الى دبيرا ندو هولاني الله ندو هولاني الله ما غوليرنو بيلورو ما غوليرنو بيلورو تابو ندو كام جيبيندو تابو ندو كام جيبيندو ان دار غد القران ان دار غد القران وداميني ادنا وداميني ادنا جانغينو بي كوكو ولا القران جانغينو بي كوكو وانا القران فودي بوناندي غالي ماكو فودي بوناندي غالي ماكو كوكو فايين هولكو فريهان وديجنان لاول جما وديجنان لاول جما فلله جدي فلله جدي ورودي كو جولته او تواس بينا ودي كو جولته او تواس سابو سابو اومو جيندي اومو جيندي جيندار ماكو ده جيندار ماكو ده دين انا حدي مو فوا شاده دينه دين انا حدي مو فوا شاده دينه تشيدو علي تشيدو علي كو اغو كو اغو كو لانك كو لانك سندو علي سندو علي جسد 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 على هند أتويت دنتال دومدان دومدان سوينتي سوينتي إبل سنار إبل سنار فم تركونت له حجيني كو إننا ولا آخر فم تركونت له حجيني كو إننا ولا آخر هولي الله كم نون سنت له هولي الله كم نون ما وانو دديري ما وانو دديري تجيبيني جنجنا القرآن تجيبيني جنجنا القرآن ما رين في جماني ما رين في جماني جندنا فيا جولو يا جندنا فيا جولو يا رجفين تكلم يا ولد رجيف يا وظيفة ينتي فيا ولد وظيفة رنتو حكيج جناني رنتو حكيج جناني رنكو الله ريني دمكو رنكو الله ريني دمكو أنا رأو بيبي أنا رأو بيبي جنجنا بجولد جنجنا بجولد أصلي أصلي يا ميرا بيجول يا ميرا بيجول شوفي رابها عند بيجولا شوفي رابها عند بيجولا والله ده والله كان يمني هرم onon de wonno kanyum ne yidi hore mum ko jibini ko jangini alquran ko jibini ko jangini alquran ko wondi hen ko e citi dum rewde allah ko wondi hen ko o e citi dum rewde allah ko lawol kitar rewi o da ko lawol kitar rewi ko kiseyo on ko kiseyo ono goppudo hore mum ono goppudo hore mudum ina andi ko goppudo hore mum ina andi ko goppudo hore mum yum jangata alquran yum jangata alquran jangata القرآن
goddoni goddoni jangino yaani jangdeji jangino yaani jangdeji di jangdeji keferu jangdeji keferu di kono non kadi jangino alquran o janginaani alquran ay o burani di oda o wi kanko hay on burani mo oda o wi ayanti nono feewi Allah kulen Allah janginen sukaabe men alquran janginen sukaabe men alquran jeñoyitata ñoomo heelo taako ñoomo heelo taako meeda riide aawde ronka ñoomo heelo taako ñoomo heelo taako meeda riide aawde ronka ñoomo dalaani dalnaade maa wonde o dali aawde tawde aan a waɗata a waɗanta hoore maa aawdi a ɗalnoto tan adalnoto tan kala mo jiiɗa ne ɗalani hoore mum aawdi ngara e sara mum ɗalnoɗa ɗalnoɗa ɗum ko ɗalno o hokkuma hen jamawo forani waade noon neɗɗo ma itta aawdi woni aawdi e diine sukaaɓe janngooɓe alqur'aana sikke alaa mawɓe ɓe janginooɓe ɓe juulooɓe ɓe ko yahooɓe ko tawii ɓe njanginaani cukalon noon tokoɓe njeyi holmo reenata ɗo diine on laa budda itten ɓiɓɓe men ina njannga to en njehi tawa ɓeen janngii lomtoo en konii diine o heddorto kono enen fof sen ngoppii jannde yiɗɗen ko yo diine o firtu ayyaani heeferɓe ɓee nde fewji ɗum nde ɓe fewji firtude diine o ɓe ngartan ɓe kippii leydi ndii fof alaa gurel so wonaa ɓe mahanii ɗum janngugol lekkon ɗum ko wota en keddoro mona jannga alqur'aana wonta enen fof deftere men nde majji on saanga keefeeru lomtoo kono inchallahu summa inchallahu maa allah ɓilo hakkunde mene maɓɓe inchallahu maa allah ɓilo hakkunde mene maɓɓe ɗiima haaɗi dara alaa ko ɗi nafata janginooɓe heen ɓe keɓataa tanka so allah haajiima allah waɗ ko mettiɓe ko weli allah ko waɗa diine mum firta keefeeru maa allah maɓɗum yimɓe fof njiira gite mumen mo waawi kala hula allah janngina ɓiyum alqur'aana hula allah janngina ɓiyum alqur'aana allah ina ɗono wonirnoo ɗo hanki e hecci hanki hannde hattan makko ina waawi halkude hee ko aldaa e hay huunde jam luttorona ɗum haa hannde hattan allah ina woni no wonnoo ina waawi firtude keefeeru ina waawi halkude keefeeru ina waawi teddinde alqur'aana ina waawi darnude diine alaa rahmi an fi kulli kafirin hada kalamu minni min allahi wa rasulihi zahara mazhar alhaqi ala rahmi an fi kulli kafirin ceerno wii to en mbaawi kulen allah ndewen allah ngannden allah koɗo wonnoo woni allah waylotaako ɗum ɗo ko tikkinta allah ko
kanyum ala ko tekki haybati ala ko tekki haybati jangoy jam ko dum firtoto bo jangoy jam ko dum firtoto be waratabe wodo tabe woni do firtoto woni do firtoto firtoto do horema firtoto e do horema kala ko Allah mo baawi kala ko Allah deben Allah enen deben Allah enen mawninen Allah mawninen Allah woni ne diine l'islam woni ne diine l'islam braadaaje bidaaje wopen aadaaje bidaaje jokken endam hakkune men jokken endam hakkune men deben diine men deben diine men mawninen Allah mawninen Allah mawninen diine men mawninen diine men jokken endam men jokken endam men kulen Allah kulen Allah mawninen Allah mawninen Allah mawninen diine men mawninen diine men gor ho jogo diine mum gor ho jogo diine mum kala tayi kala tayi ina juula ina juula ina nodina nodinaandu nodinaandu woni do famdi woni do famdi koto jama koto jama wa amma ladde wa amma ladde do foko nodino neddo foko nodino gayna ko gayna ko nyallo wonodin ko nyallo wonodin ngesa yom ngesa nyallo wonodin ko nyallo wonodin keno ko nyallo ko nyallo wonodin neddo neddo woni ko noddin taake tan woni ko noddin taake tan wona do jama ko taw so wona ro jama dum ko wuro dum ko wuro ma non dental bangal ni ma non dental bangal ni ngal ina noddina ngal ina noddina sabu so noddini sabu so noddini wonno rorobe ina dagni dum ina dagni dum ko wona dum non ko wona dum non ko ladde ko ladde dum gay so goto an noddina tan dum hay sa goto an noddina tan sabu ko mawni del islam tan sabu ko mawni del islam tan penni de sha'irul islam ko penni de sha'irul islam penni de sha'irul islam ko penni de sha'irul islam tinno de dina mon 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 kule Allah de kule Allah de gande Allah wonde mon gande Allah ina wonde mon odon gonde alquran odon gonde alquran odon leni dum odon leni dum odon jangi fiqhu odon jangi fiqhu odon gandi no watte odon gandi no wadete wade ko gandu ko wade ko gandu don ko kele adaaji e bidaaji kele adaaji e bidaaji kele adaaji e bidaaji kele adaaji e bidaaji kule Allah de kule Allah de golle diine o golle diine o no nela da Allah wiruno no nela do Allah wiruno woni ko nafa dum woni ko nafa neddo so golliri diine neddo so golliri diine mi joji mum e mi joji mum a woran nelaado Allah a woran nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam sa golliri mo non sa golliri mo non no nelaado Allah haliranno no nelaado Allah haliranno kawra e nelaado Allah kawra e nelaado Allah kawra e Allah kawra e Allah tabaarak wa ta'ala tabaarak wa ta'ala kawra e nelaado Allah kawra e Allah kawra e nelaado Allah kawra e Allah luttine kisa luttine kisa ndeno da dine o wiyete ko dine l'islam dine o wiyete ko dine l'islam dine l'islam ko dine kisal dine l'islam ko dine kisal dine l'islam ko dine teddungal dine l'islam ko dine teddungal dine l'islam ko dine dine pol dine l'islam ko dine pol dine l'islam ko dine daraja dine l'islam ko dine daraja dine l'islam ko dine jeyal dine l'islam ko dine jeyal dum don dum don ay huuda ala fudi he hay huunde alaa ko suudi heen mo yiɗi mo yiɗi moƴƴire moƴƴire moƴƴa moƴƴa yo woni diine l'islam yo woni diine l'islam mo yiɗi mo yiɗi foola foola mo moƴƴin diine l'islam yo moƴƴin diine l'islam so yimɓe yiɗi jokkude enɗam so yimɓe yiɗi jokkude enɗam yo moƴƴin diine l'islam yo moƴƴin diine l'islam so tawi so tawi on moƴƴinaani enɗam hakkunde mone Allah on moƴƴinaani enɗam hakkunde mone Allah eyyo mino moƴƴina enɗam hakkunde mone koye mon noon gaynata on mbi oɗon moƴƴina enɗam hakkunde mone koye monne on gaynata la budda la budda ma moƴƴinan ko Allah ko ma moƴƴinan ko Allah ko mi moƴƴinan ko moɗon ko mi moƴƴinan ko moɗon ko kule Allah kule Allah gaccon aadaji gaccon aadaji e bidaji e bidaji moƴƴinan hakkunde mone Allah moƴƴinan hakkunde mone Allah moƴƴinan enɗam mon kadi moƴƴinan enɗam mon kadi dañon no koƴirɗon dañon no koƴirɗon dañon no ndewirɗon dañon no ndewirɗon luttine luttine on saga cembon on saga cembon Allah wonde e mon Allah wonde e mon wada barke ko golloton ko fo sabu barke wada barke e ko golloton ko fo ndemi o wada hen barke son ndemi o wada hen barke son julima o wada hen barke son julima o wada hen barke son madini mecce godde o wada hen barke son madi mecce godde o wada hen barke koko wada barke tanne koko wada barke tanne naftorte naftorte ko wada ka barke ko wada ka barke naftortaake naftortaake hayso naftoraama hayso naftoraama
nafoyta batani nafoyta batani mum wala ala ko watte dum ala ko watte dinne kule allah dinne kule allah dinne dinne mon mojine dinne mon mojine hakune mon mojine hakune mon jido dire jido dire ballo dire ballo dire jido dire ballo dire jido dire ballo dire sa hoddi e bande sa hoddi e bande ay dire ne ma ay jido dire ani e ma ballo dire ani ma ballo dire ani e ma ko faayde gal ko diga ko faayde gal ko diga tawde ayi do dire ani e makko tawde ballo dire ani tawde awallo dire ani e makko goto e modon fu goro e modon fu ine wiya ene wiya ine hetta ene hetta hebata ko hebata ko allah rokki neddo ko allah rokki neddo e arti e arti koro kanima koro oro kanima ayida kebadu taawi ma kebadu ke boyta koro ke boyta ala sa anyani jul ba anyani jul ba allah rokki dum wa allah rokki dum wala ba allah beyda namo tanne wana ko ha allah beyda namo tanne dum ala ko ganyanta musiddo ma dum ala ko ganyanta musiddo ma ala ko ganyanta jul ala ko ganyanta jul ala ko ganyanta jul ala ko ganyanta jul yidondire mabbe yidondire mabbe wallondire mabbe wallondire mabbe tayidi da gayni tan tayidi da gayni tan nyaago dokkudo be o nyaago dokkudo be o non digi to o nani jogi to ko buri ko rokki mo rokki kala ko buri ko rokki mo rokki kala wayi rokku dema ton ko buri dum o mo wayi rokku dema ton ko buri dum ya tan nyaago mo ya tan nyaago mo o rokki ko buri dum o rokki re ko buri dum faabilaaki faabilaaki kinno de no feewi kinno de no feewi kinno de diine mon kinno de e diine mon deene be suuji mon deene be suuji mon rewbe mon e biddo mon rewbe mon e biddo mon deene be diine deene be e diine he yimbe yimbe sukaabe muudumen sukaabe mum dumen ngofata allah ngofata allah ngofata allah sususa sususa mum ngofata allah tan be ngodene wobbe allah ko kambe be en goni e wobbe allah mi lamdima neddo kellifaado yi ko debbo on on mo ndara dum on mo ndara dum defti hiraabe haddi wudere mum haddi wudere mum fay der wuro fay der wuro o mo andi ko pijoido o mo andi ko pijoido bidde debbo kellifa bidde debbo kellifaado yontu rasede gayni defti hiraabe defti defi hiraane def lelaaki lelaaki ko jetti wudere mum o jetti wudere mum leele mum e baamu ne ndara leele mum e baamu ne ndara fay der wuro fay der wuro so won gorko mem do moton so won gorko mem do moton fay so tawi ko fedelu mum memimu hay so tawi ko fedelu mum memimu baamu ko windante jina baamu ko windante jina dum don fedelu dum don fedelu leele makko windante jina leele makko windante jina dum don fedelu dum don fedelu sabu kambe gokki mum sabu ko kambe gokki mum yo ya to worbe janan yo ya to worbe janan be ko wadoy ton fof ko wadoy ton fof ko kanko e baam makko e nene makko kanko e baam makko e nene makko fof mi denani hurum allah sabu be denani hurum allah hanno be mo tamo kam hanno be mo tamo kam be chalo ya dingiral be chalo o ya dingiral kono non ngur tamo e worbe janan be be ngur tamo e worbe janan be be jodo ga be mbiya be jodo ga be mbiya hol ko be mbiya hol ko be mbiya be mbiya be ngo faani allah be mbiya be ngo faani allah mo ni ko e worbe allah be ngoni ko wa abdi allah wa ka rena hore mum wa bi kala rena hore mum rena bismum rena bismum watta hakille mum kala ko allah rokki onne kala ko allah rokki onne jettire allah jettire allah kala ne allah rokki on hunde kala ne allah rokki on hunde pijirdon pijirdon ko non kadi koye mon ko onon kadi koye mon heewi ko mbaaseten gawri ko heewi e ko mbaaseten gawri ko enen mbadata no ko enen mbadata no rokka en gawri ha heewa allah rokka en gawri ha heewa en gaddi ko en gaddi baden buubaaji baden buubaaji pijirloji pijirloji eden eden pija eden pija eden jetta eden jetta eden chara eden chara eden ngofira allah eden ngofira allah orokuno en ko haande wiren allah orokuno en ko haande wiren allah enen en ngofiri allah enen en ngofiri allah o hada en dum o hada en dum hada en dum o hada en dum kisa ko jetta fela mo jetta he ko jetta fela mo jetta he ko wala leydi di boni wala leydi di boni ko bakatu jimen di boni ko bakatu jimen di mboli ko enen ngofir dum allah ko enen ngofiri dum allah de allah hadi en dum de allah hadi en dum sinno en longina no tubu buya sinno en longina no ma tubu buya wallo dum arti tawanno dum arti tawde non tawde non en gonda ka ko emen en gonda ka ko emen en ganda nyaamo enano en ganda nyaamo enano nyande fof tan nyande fof tan en dokka ma gartiren ngofiren allah ko en dokka ma gartiren ngofiren allah dum hada en danje ko dum hada
الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين تيرنوي انن كم الا كو وداني ان سوونا يتودي الله ندو وليده ووي ندو وليده تو غوله هاي حالا هاي حالا مبلدا مبلدا ان الا كو والله ان دي الا كو والله o wi ennani kaado hala cerno sare na ki wiide ada dabbo e hala ngo kaade fa way do kaado hala ayeltat e ko cerno hala to don ko hakke ko cerno hala to ko no way labtude o wi joni en kali no joni wonde hala cerno ko qur'ana tan ene laabi na wi char kala nde cerno hal de hala hali hala mudum cikara dum ko hande joni joni ka hala etenon ko non tigi way daiman koko hesata e yimbe he dum wadi hettade hala cerno ka nafore mudum daiman koko wallata dum woni ko kirjinta den wonde so tawi eden kedo batuji cerno di yo en ketto kettindo den kadi ha modja alhamdulillahi rabbil alamin en jetti alla enen kam dokkudo en odo cerno yettode de ganduda de jettuno den de alla rokki en نلاد الله صلى الله عليه وسلم وركي ان كدي شيخنا احمد تجاني ووتنين هن او دو تشيرن من خليفه من دوم وادي انن كالاندي بيندن نيتن الله تن سبو دوم دو نو دوم واي لابتودني ونا ندو فوف واوي لابنيرد دو نو لابنيرني ده ونو hunde wondunde e yamirore nelado Allah sallallahu alaihi wasallama ene buri labde kala hunde dumdo ko hebde yamirore to nelado Allah sallallahu alaihi wasallama yo o ya o haloya wana neddo fof halata halaka tawne wadi annora ha wayano hala cerno kettiden do kaani dum non soka hale enen fo yen ketto de on ji hande ko o hali do hande ko qur'ana labdo o ko hali do ko ko hirjinde en jangugol alqur'anil karim ete kadi sa jeewi zamanu men o hande no wayini no o way bonde ni ala ko yaadi e odo zamanu ha foti e odo qur'ana kala ko yaadi e zamanu mo gonden hande o ko qur'ana o buri yaadu de e odo zamanu mo gonden jangugol qur'ana ko hali do ko en mbawata do sarhinde ko buri ko cerno hali ko enen kai
kirjinteden ko yebare mende eden gandi ene yeba Allah ene newni ene newni hakillaaji hakillaaji denirdi qur'ana do wuji mabbe ene jaabi e meden hande suka dillina tan seeda renal qur'ana hanki ayenno neddo fiya temedere temeddidi daande e windande wotere e sumin goto o ronka hunyaade hande sukaabe be jangata bom kono be pina tanyade fo be bindat dum ko jaabagol duwaaw me woni dum ma mbiya newagol ngol addani en bom kisa yebo yaade en ji hande sukaabe tokosbe hande no denirta qur'ana kono non e be ngoppa feccernde jango yaani de kadi hay renobe be kadi so deni ko don tan haadata be jangintaake gande godde de nafoode be de anna tan kaari de reni tan joom haada don kisa wayno gayni jangde ni joomum jangino itaake joomum jangata sariya no cerno haaliri do ni sa jangi qur'ana ma ya jangoy fiqhu mbatta e qur'ana o sa arti so Allah newna nima ko buri yidede ko jangina jangina an jangoy do sa arti jangina so tawi a janginaani a hebaani no janginirda gollir kam ko janguda ko gollir ko janguda ko ko dum woni ko dabba e men enen hala cerno ene labi ne wi cer welani bom fawrude hay hunde ko barkinoraade tan wadde hen kongudi mudum kono cerno kay hali ha gayni o hirjini fof eden gandi alaado hala makko ari o wasi halde caggal so hali ko halata ko o halata ko gaccen aadaji e bidaji dum non ene beedo kadi hesdude kadi hande meden o ko o wiyanno en yo en goppu aadaji e bidaji ko a o wi ko hande de dum buri hesdude e meden dum non yo en tinno de nanen kongudi cerno men kutorden di kadi janginen sukaabe meden be qur'ana nehen be kadi needi mojiri o wi ay cerno kadi haalido hala njogoda bibbe maada njeboda be needi mabbe ha tengti non e sukaabe maada rewbe be an jinnado o ko cerno men haalido ko njododa no o cerno wirini kirtoda heddi tan ko lelnde njiya biye biye debbo nyanto yalta galle wada ndara kala bakkar mo yi ho wado yiton cerno haalido me jonde an babirado jinnado ndardo biddo man yalta o ko an wadi bakkado kadi ko nelado haali hen ko o wi dum ne hulbini no feewi kala debbo nyantido o wadi ureteri makko o yalti galle makko ha yimbe be njiyamo o wi ko jokitido ne hadisa ko o wi ko dum woni ko cerno siftaren do joni ko nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam ayyuma imra'atin na'am tazayyanat na'am wa ta'abbarat kharajat li yaraha an-nasu na'am fa hiya zaniyatu na'am wallahi cerno dum ne hulbini o wi ko dum woni ko o haalido ko
o wi kadi ko dum woni ko cerno men haali do ko fijirde nde o wadi ronde o wi fijirde o wadi ronde haadata e makko kanko jaado bonnoide o daccuni an jinnaado an dey buri hewde bakkat e o mo jamirda yo ya dum non batten hakille e ko cerno men halnata en ko e nede sukaabe meden be ko dum ballal bolal ko halta do ko ko ballal bolal dum non tinno den no feewi tinno den kadi e lawol shekhana ahmad tijani en gandina famdi e batuji cerno di o hali baru o kala ko juuti juuti o sakito ko noddude yimbe be yo nangu lawol shekhna ahmad tijani dum non hande en poti natude wiede ngare nange lawol shekhna ahmad tijani gila e zamanu mabbe kambe duubi chapande nay e joy di o golli e dinul islam di khalifa makko o on ne kadi allah rokki dum golli kadi chapande nay e joy ha e ko fawi khalifa be makko be fuf en gollira kadi no o golliran no ni kanko cerno ha joni noddete den ha joni eden nodde e nangugo lawol shekhna ahmad tijani o wi dum de ko yidande wadi dum ko mojjere wadi dum mojjere wonde hende e be jidani en ko mojji e meden kanko cerno o wi jiddo nangude lawol shekhna ahmad tijani o wi on jiddo nangude lawol shekhna ahmad tijani hay sinno tawi ko woni ko onedo goto o wi on tawa on neddo jiddo nangude lawol tijani o ko sin woni o wi kanko ma o wad lacciri makko njordi o wada munku makko o borno padon makko o yara koyngel koyngel ha o yettoyo ton to sin o rokka on neddo goto ton lawol shekhna ahmad tijani gol sabu andude no dum way wonde nafore o neddo nango lawol shekhna ahmad tijani hande cerno wi hande do jada fof kala do jada mukaddam kam sellube rokkabe kadi ko selli en ngodi goddani ma so tawi kadi anangi e mabbe ko e cerno mawdo o jaati nanguda dum non lam deragu ko do dey woni do haadi ko buri do ala o wi ko ha do neddo wawani bandum dum non tinno den kala e meden mo jaggano lawol shekhna ahmad tijani yo wad fere o nanga kala mo jaggano yo wad fere jagga lawol shekhna ahmad tijani kala jaggunodo ene yebi wirdani yo jaggid lawol ngol ko do tan non kadi haadi en baawa wadde ko buri haalande yimbe be ko en nanane paama joomum kadi so tawi jaggi lawol ngol a jaggi ahdi o e Allah nde cerno o do nangi jungo maado aye mo cerno o jangi don ana nanane an nangowo on aadi o wi an nangowo aado ndiri e Allah wonde aha mida nanga do ko mi woppata dum wadi ngol do lawol buri fo bonde hen ko jagga ngoppa ngiya serembe ngari tan beltoda jagga be jaharan ngoppa cerno hudum fo buri bonde en ji e sardeji di won sardi kalo wadum ton so tawi a jaggi a dumor hen ha maide a woppata dum non enen jaggube be tinno den gollirde ngol nongol wiira yongol gollire ni mbasen yebade
mba sen kadi wasde arde wirdude ngaren e wazifaji di mbirdiden e bandiraabe men dum kadi ko bural gongal woni don tino den hen no feewi yo Allah wallu ko heddi ko ko duwaaw tan cerno wi ene duwano bandiraabe be fof eden duwano kadi leydi ndi fof e demgal cerno yo Allah addu kawrle leydi men ndi leydi Guinea Bissau ndi yo Allah addu e leydi he kawral yo Allah wad uditaare kadi e leydi he ko Allah wadani leydele godde ko hono no Senegal en e mojjere yo Allah wadan dum kadi Guinea Bissau o wi Senegal ko wadana tan omo waawi kadi wadirande en ga hono no wadirande Senegal ni yo Allah rokku leydi ndi yimbe yurmotobe dum en tawa ko yimbe lambe yurmotobe miskinebe yo Allah ren bijahi sajili wujudi sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sajidina Muhammadin wa sallim من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبعت به وأظهره الله عليه أرف بعده وأعرض عن بعد فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير إن تتوبا إلى الله فقد سقت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير صدق الله العظيم الرحيم وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يوت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن ياتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمل الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين فلما فصل دالوت بالجنود قال إن الله ابتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده وشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا ضاقتنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله الله مع الصابرين ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وهب أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتيه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويامرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد علما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله صدق الله العظيم الصلاة الفاتحة آمين يا رب العالمين هبرن فوتا لله حاجة تودن تسرن بهولا بمور اغناس ترن فوتا لله حاجة تودن تسرن بهولا بمور اغناس